بسم الله الرحمن الرحيم. من نووي التي تهينمو في الحديث وأنه قال كجبهر أبو هريرة رضي الله عنه أبو هريرة بي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ سمع وجبه ومن أنبي النبي صلى الله عليه وسلم النبي ماتي صوت بدؤيان دهوندني وجبت الشمس مثلا ناجي يعني ناجي من جموتي وجبت هوند من دياني دي دوك النبي جناني دو اند هوند سمع وجبة فقال هل تدرون ما هذا ويتبع أندي كو ودي دومنا نونا كم بو بنان be kanide be yamaka sahabo en man bo benan be sawtu do yago hunde ba kulna min bi mu Allah wa rasuluhu alam bi mu Allah cendo en laado mudum wete andube qala hadha hajarun rumiya bihi fi an-nar منذ 70 kharifa o wi be dum hayre no wuba nder yite ko duubi capande jeedidi ko de sakkinira fo wayahwi ne don no suya fi nari nder yite man al'ana hina intaha ila qariha fasamitum wajbataha jonta do wakkati nde hempidi har luggenga yite man ton kanjo wadi nan don do ande hayre ba rawahu muslimun en kana yite man dum bulli latidi luggudi daddi hakkilo kadi bulli man bo dum bulli yite dum famina yangadaji latidi heri yisare yite man dum yangadaji caatudi sanne dum rentingo goddo ko hucitinta dum gal jiha sare majum to dum letto ha annabijo dum mujiza nan go hunde wurtinde dum do man wurtinde alama mo gonduden do ha sahabo en bo dum karama kambe bo ben badi dum karama ha mabbe be nani hunde lattinde bo wurtinde alama hisinkejo mo gonduden o wa nadi ibn hatim radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة أدي بن حاتم بصحابة النبي صلى الله عليه وسلم ويا النبي صلى الله عليه وسلم بي وداندر مودون غوتو وداندر يمبه غوتو سي الله تن ولواnan nyende dargal wala turjuman jo hakkude mako be Allah tenido fayanzuru olara aymana min hutudu nyamru mako fala yara illa ma qaddamu yata sai ko handini goddo fu lara gal wutudum nyamru yata sai kudum wayanzuru ashama minhu wi awutudu nandu mako bo lara gal jiharam fala yara illa ma qaddama do bo yata ni sai ko handino wete kude mako wayanzuru bayna yadayhi olara gal yeso mako bo fala yara illa an-nara yata sai yite tilka awatihi gal yeso mako den fattakun nara walaw bi shikki tamra yite hucitante en dargal mange den torenge ko be rekuri binore bo rekuri binore goddo hokki dum sadaka gam yerdingo Allah cenido endugo miskinijo o hebgo barjaari Allah cenido ren torte dum be yite den torte dum har yite to kadi dum sol humpitidgo wodi ko yimbe kucitani e ko yimbe kucitani man bo ko yimbe kuwi herdo don lattanto dum en darganawal harton ngam goddo yecciti to jihaaji mudum fu yata sey ko huwi herdo badi annabijo wi duddine ko kuwoton kanjum latti ko renata on haton hatta ko reto rekori binore de badata dum haado a handin dum ha nyalde man to tawoya dum nyalde man a tawoyan dum ha nyalde man dum nafo jumma wa nabi zarr radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inni ara ma la taraw ولكن النبي صلى الله عليه وسلم ويمد يكون جاتا قطت السماء وهق لها أن طئت ما فيها موضع أربع أسابع إلا وملك واضع جفته ساجدا لله تعالى ويسمى أتي سما حي إبو هاندني نغو حجا من سما ni saman jidi di kai di chawiti e non bo
kandan ɗum deydey bo ko ɗi kaƴƴa man ma fiha mawdi'un annabijo wi wala har maaji her samanji man ɗo nokkure arba'u asabi a kooli nayyi deydey ko goɗɗo wallinta kooli nayyi illa wa malakun wadi'un jabhatahu sey malaikaji ɗo wallini tiidem ha nokkure man sajidan lillahi ta'ala oɗo sujudani Allah ceniɗo wallahi law ta'lamuna ma alam wallahi to on andino ko andumi la dahiktum qalilan wala bakaytum kathiran on boyanno on jalanno kam pamaru boyon bo ɗuɗɗum wama taladhattum bin nisa ala fush to on andino ko andumi ɗum on beltinorta kono rewɓe dow be'itte moɗon wala kharaytum ila su'udat on gurtotono dow laabi tajaruna ila llahi ta'ala on ɗum no cawwita on ɗum no gullito giditoro Allah cenɗo ta'ala rawahu tirmisiyo nden Allah ceniɗo o tagi ɗuɗɗum malaika en ɗum jankini ɗo sujudi dow samanji ɗiɗo hatta samanji man annabijo wiɗi ɗon kaƴƴa bato goɗɗo waɗyake dow kirke man ɗe kaƴƴata to noon samanji cembiɗi jirmuji cembiɗi ɗiɗo koɗi efti her malaika en sujudananɓe Allah ceniɗo ɗiɗo cawwita ngam majum ɗum kam o hollini ɗum kam o ardini ɗum tawo hollina yimɓe laamu Allah ceniɗo Allah o dewaɗo ko yimɓe ndewata har mo ndewata mo her lesdi ɗum kam ɗum lencitittake wala ko ɗum foti few her ko o rewa tagdi ndiɗo takle malaika en man dow samanji ɗiɗo fuu ɓe ɗon jankini woɓɓe ɗo cujidi banni woɓɓe ɗo duki woɓɓe ɗo cuppina to ɓawo ɗon annabijo sotti her ɗon o wi to yimɓe andi kam da yimɓe jalanno peetum yimɓe mboyanno bo ɗuɗɗum yimɓe beltinotako no be koreji muɗum en dow be'itte yimɓe gurtotono ha laabi ɗon cawwita toro Allah ceniɗo giditoro Allah ceniɗo nde Allah ceniɗo muuyi yimɓe ɗum ɓiɓɓe adama man ɓe deƴƴitan har dow lesdi ɗo ɓe te'a ɓe daña ɓe kuwa Allah nde muuyi ɗum wirni ɗum yimɓe to amma annabijo sallllahu alayhi wa sallam haal muɗum feere be haal luttuɓe kanko ka Allah ceniɗo humpitan mo ɗum amma humpita mo ɗum bo nasku ma ko woodi ɗaaqa jogago ɗum lutta ha mako man noon o huuda bo be luttuɗum duña man bo bako huudate be muɗum bana yimɓe wonɗo ɓe andano ɗum man ɗo kuudata be majum o te'an man o ñaman o ɗanoto ila akiri nden woodi ko wirna ɗuɗɗum ha yimɓe hikma Allah ceniɗo waɗi ɗum wirna to wonɗo yimɓe andino ɗum kam deƴƴitittano ena ko ɗum nufoto kam en mbiyama ɗum kadi en anda ɗum bo amma en kibrama ɗum imanu nde ɗon kam na imanu man hucitina goɗɗo kadi har huugo hisgo ko latti birni ɗum kulni ɗum gonɗum yeeso yimɓe ɗum wa atat bi fathi lhamzati wa tasdidi ta wa ta'idu bi fathi ta'i wa ba'daha hamza maksura wal atid sautu rahli wal qatbi wa shifihima atid man o ɗum sautu kirke katbu bo ɗum kirke man noon e ko nandi be majum wa manahu anna kathrata man fi samai min al malaikati al abidin ɓurgo wonɓe her sama man ɗum woni malaika en rewoɓe kad athkalata hatta atat teddini sama man ha ngu ɗum haƴƴa wa su'udatu bo bi fathi sadi wal ayn atruqat ɗum laabi wa mana tajarun tastangithun on ɗo pamnito wa nabi hurairata radiyallahu anhu رضي الله عن أبي برزة رضي الله عنه برزة الأسلمي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أمره فيما أفناه ونمله فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه النبي صلى الله عليه وسلم ويرك أبو برزة جبي o wi tambankoje ɗiɗi goɗɗo ɗe tahatatako ñande dargal yani ɗe dimbatako sey o ƴameteɗo o ƴamete nani to o darake her darode dargal nani bino darago ɓawo ɗon bo wodi dillugo ha korosuye suura korosuye man kañum latti be diccago ɗo kano dimbago diga darago man dilla ha diccago ha joɗano korosuye man ɗo ɓi adama o kosɗe ma tambankoje man ko tatata ko ceeda mawqiful hisabi man ɗo
sai o ƴamete gurdam maako ɗam o wuuri har ɗume o re'iɗam har kuugal maako ɗume o huwi ɗume latti ɗum o huwi ngam yeeso Allah ceniɗo jawdi maako to o faggitori ndi egal jihaare nde bo o nafri ndi wa an jismihi ɓanndu maako fima ablahu har ɗume o hiiɗini ndu jalɗo nder kaku be sembe ɓawɗon wari han dottaku be tampere sembe nder kaku man ɗo toy ɗum huura ha ɗum tampi ɓanndu man ndu tampi ɗiɗo ɗi goɗɗo seedata ha nokkure mum sey siftinoreɗi ɗo fa ɗum moƴƴe Allah gurdam man ɗum moƴƴere Allah ceniɗo kuuɗe hokkego bawɗe huugo man ɗum moƴƴere Allah jawdi man noon ɓanndu man noon ɗum moƴƴere Allah ceniɗo sembe ɓanndu man moƴƴe ɗe o ƴamete ɗe taw to immake aran ko o ƴamete man kam kanjum o ƴamtete herɗiɗo ko ɓe ɗum taskitingo goɗɗo kanji ɗin latti laawol majum kuugal goɗɗo jawdi muɗum ɓanndu muɗum ko goɗɗo huwata ko goɗɗo faggiti ko goɗɗo sembe ɓanndu muɗum ɗiɗin latti ko huurete laawol Allah man e ta goɗɗo yeeboɗi ɗi tammi ƴamteego kanji latti ƴamteteɗi aran ha korosuya wa nabi hurayrata radiyallahu anhu qala qara'a rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam yawmaidin tuhaddithu akhbaraha ñande nden lesdi to ndi dimbinama man ɗo ñande man nden lesdi man to dargal man immake lesdi man yewtan habaruji muɗum thumma qala hoti Allah o wi atadruna ma akhbaruha o nandi ko wiyete habaruji lesdi ɗi lesdi yewtata qalu sahaba en ɓe mbiyatamo allahu wa rasuluhu alamu ala cenɗi ɗum laaɗum wiyata andu qala fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli abdin aw amatin bima amila ala dahriha nder habaruji lesdi man ndi seedoto dow kala jeyaɗo Allah ceniɗo walla korɗo Allah ceniɗo yani kala gorko be debbo fuu ndi seedoto bima amila ala dahriha ko huwi dow ɓaawo maari taqulu lesdi man ndi wi'a amila kada wa kada fi yawmi kada wa kada o huwi kaza be kaza har ñande kaza e kaza no goɗɗo wawata seedgo e lesdi kam no goɗɗo no woni kam fu na o dow lesdi ɗo o woni kam to o yoofi lesdi man o waɗi dow bo amma o woodi sila be lesdi kam aɓiya to avion be'ingal ngal ɗo to henndu wala avion ngal dilleten gana henndu yarata ngal wonno ko goɗɗo seedi be lesdi amma hawa man kam ɗo sonotiri be ɗo man dillugo ha dow man ha memfiri be hunde waƴƴande man ɗo to nden kanko goɗɗo huwi fuu ha nokkure huwi fuu kam nokkure man nden nde seedore dow muɗum nde wiya o huwi kaza kuugal kazawan nokkure kaza amila kada wa kada fi yawmi kada wa kada har ñande kadare e kadare kanjum latti kabaruji lesdi man nden goɗɗo o wirnata ko ha seedoɓe Allah goɗɗo wirnata ko ha Allah hunde nde Allah waɗi ɗum seedotoɗo dow goɗɗo bo goɗɗo wawata wirnago nde lesdi man ndi ɗum seedowo mo Allah senɗo darni dow kuuɗe yimɓe ndi wi'an ñande dargal man ko yimɓe kuwata dow maari funa rentingo goɗɗo kadi o latto o wirnake o wiya wala ceedowo oɗon huwa kuugal amma wala gi'owo mo har magal lesdi ndi o dari dow muɗum man ni ɗum ceedowo mo Allah waɗata ñande dargal man lornan dow mako ko o huwi wa nabi sa'idin al-khudri radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabijo o wi kayfa an amu noyne minortomi wa sahibul qarni qad iltakama al-qarna wastama al-isna hatta mata yu'mar bin nafhi fayanfuha noyde itiran mi ne'mino alhaali jawmu luwal wiyete israfilu oɗon mukki luwal oɗon heɗiti bo duŋaye ndey o umrete fuufgo ha o fuufa fa kana dhalika sabula ala ashabi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɗum teddi dow annabijo e sahaba en annabijo sallllahu alayhi wa sallam imanuji kewɗi har maɓɓe sanne to ɓe nani hunde ni ɗum lattake ɗum hakika noon kuudanka ɓe nder nasku maɓɓe nanana noon ɗum nasta hakkilo ɗum de'ata ha nder yaqin ɓernde to ɓe nani ni ɗum hakkilo nangi ɗum ni de'itini ɗum ha nder yaqin bo ɗum waɗa baɗojum fakat non ɗum wayi to ɗum teddi dow maɓɓe annabijo wiɓe qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil mbi'e Allah ceniɗo woni keƴowomi madalla ko holeteɗo joftanteɗo fi nde heƴaɓe har ko ɗum ɗo har ko feƴƴi latti ɗum tedduɗum har maɓɓe man nden siriyaji dargal man ɗum siriyaji baɗɗi siriyaji man ɗi baɗi diga jotta ɗi ɗon ɗi puɗɗuɗi innama wakkati maji to waɗini ɗi kuwa to puufowo har luwal man anna yonkiji gurto jaha mbaɓɓoyo ha ɓalli man israfilu man o ɗum luwal man ɗo ha hunduko maako oɗo deƴƴi hu'iti duŋa e jawmi ko nde o fuufata har luwal man to kankana o andata oɗo wakkila kam o fuufatan ɗum o hakkilani to kadi luttuɗum kam
kan andata ɗum ɗo lutti har dunya man ɗum kaza ɗum kam ɗo halamu Allah ceniɗo to taka yimɓe ɗo ngeeɗa ngendam darngal man bo hangal kam fakat sey yimɓe kam pat maydan yonki kam pat timman har dow lesdi man ɗum woɗan jisde ɓawa ɗum yumgal fuɗa tawatgo amma nden man bo oɗo mukkina luwal man oɗo heɗiti dunga e jawmi quoi ɗum taskitingo yimɓe darngal man ɗum taɓe dara ɗum dayi ɗum siryaji magal ɗon mbaɗa alkarnu huwa suru lladi qala llahu wa nufikha fi suri ande cen ɗo wi fufama luwal kada fassarahu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل الا ان سلعه الله غاليه الا ان سلعه الله غاليه رواه الترمذي وقال حديث حسن النبي صلى الله عليه وسلم اوي تو goddo o huli o hujja yani to o huli walgo ta o wetora o immo o hujjo o immo ragare jemmo waman atlaja on kujjuɗo bo balangal manzila hewto to jippordem ha yahata to ala nane inna sil'ata llahi ngaliya sil'are allah ceniɗo wiyete aljanna nde ngernde nande buture yani nde satnde ala inna sil'ata llahi aljanna nane sil'a allah ceniɗo aljanna sil'are hunde nde allah cenɗo sorata be mumini en kuuɗe maɓɓe ɓe kuwa allah cenɗo hokka ɓe mbattudi man aljanna man ɗo labo hokka ɓe yerdego latto heno to nastugo aljanna man sil'a man ka ñerka sil'are man bo kadi latti aljanna to ɗum woni har majum to goɗɗo ƴimmo law to goɗɗo dillan jahangal kam o hujja to hujji man ɗo o yahan nder pewɗum nder jahangal pewngal ɗo kadi to lattake ni o heɓan o yettoyo har nokkure o jipporde maako amma nange bo torratamo to kadi jowa jahangal duñangal bo duña ndu bo ɗum jahangal to yimɓe koɗoyan ha hoɗorde wiyete alakira man to ko yomnete hoore har alakira man bo nan ɗum kuuɗe nde ka kuuɗe man goɗɗo siryanoɗe diga law heɓa yettoyo be boɗɗum واللجأ بإسكان الدال ومعناه سار في من أول الليل والمراد التشمير في الطاعة كنفة بميورنا كود الأواجه وعن عائشة رضي الله عنها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يحشر الناس يوم القيامة هفاة عراة غرلا النبي صلى الله عليه وسلم أوي يتمم بيغنيند دارغال بتمبو بengala lumce be mambe bo be ngala pade sumbulum en bo be julnaka bana wodbe man julnaka to qultu bi ya rasulullah الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض ان ويتا عائشه ويتا النبي جو worbe be rewbe be fu yoga mabbe do lara har yoga ni non be do be tembidi qala annabi jo yata mo ya aisatu al amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik fi man urisatu go dinu dum do dum himmobe o lara do dum goyna do dari o tembo nanon dum hoyri ko woni do mabbe woni der naskuji mabbe ko be kucitani man do dum buri deydey goddo ko lara wayna don borina wayna don tembo na wayna kada da dum buri non wa fi riwayatin al amru ahammu min an yanzura ba'dhum ila ba'din aw fi man buri himmidinago dini goddo lo yoga mabbe lara har yoga muttafaqun alayhi to den dargal ngal kulni to yimbe ciryano dum ciryano dum be kuude al gullan non bo dambil ngayni al mujamati ay ngayra maqtudin tana julnabe babu raja Allah